siwtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni toññoro jembuko kon waktu yoni ha to radio tata Seeku Umar Foutiyou Tall e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal gila wo toɗɗa haala kani heewi no feewi ha tenti noon ɓen yadiɓe Pastef woni Hawa Bocar Ly Tall kono ɗum ko noon hanki o Ousmane Sonko yalti ngam gijade ɓeena yadiɓe Pastef to leydi Mauritanie lawɗinama joyi nduɗo hen lewru hanki o wonande visa électronique kala mo nanata leydi ndi jokkodirta kay wonande koye site internet taw koye agence nationale d'état civil a leydi ndi mbawa hebde ɗin document ji beele hebde visa nadde leydi Mauritanie to leydi Mali wonande armée leydi Mali kame wallidiɓe mum waknera ene jofa peɗeli yoɓade jamuri en ɓen wonnoɓe dogdene moltoyo toon to nokku moltorɗomo leydi Mauritanie holliti ɗum ko mouvement Al Jawad hoɓele mo kiidala to leydi Guinée Conakry hande o ko seppoji kewɗi jippina toon ɗum ko société civile ene wonde ɓen ardiɓe yogay pelle dawrugol fandare mabɓe ko gardiɗo laamu faddewu leydi ndi ne wawata jippade e jappere nde Côte d'Ivoire bato keñoraɗo haɓade oɗo hen bato jelluɗo Simiga jogorɗo jofde hande to Abidjan taw ko bato giwowo leyɗele jenani musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena gammun nabi sallallahu alayhi wa sallam gowɗo waɗede kala hitande ɗon ɗo jammugen sikka mbawa walla ne mbiyena lewna jammugen sikka mbawa taw kadi waɗata on gammu ko ceerno Bakary Diawo ɗon ɗo jammugen sikka mbawɗo hen dendagal bandiraɓe julɓe umma islamique kala enen bisma e oɗo hen jamma mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam o gammu puɗɗiɗo gila hitande ujunnaji ɗiɗi hitande hikka nde noon waɗata ɗum duuɓi nogas e nayyi so tawi ko hitande hikka nde noon 2025 waɗata ko sappo e joyi lewru février fanduɗo hen ndu so jomiraɗo haaji ɓen jewte ene tambi ɗum ceerno Ahmadou Sabali kono ne kadi ceerno Habibou Sy mo Tiwa wona eɓe teddiniri hen dendagal Fuladu Kolda e dendagal Sénégal Mauritanie Mali Gambie Guinée ha e diaspora o kala aɓe teddiniri hen khalifa o woni ceerno Alhaji Ahmadou Tidiane Ba kono ne kadi ceerno Madani Talla kono ne kadi khalifa général mo Tiwa wona ene wondi kadi e khalifa général mo Touba e dendagal khalifaɓe diine taweteɓe nder leydi ndi Sénégal e bowal leydi ndi kala aɓe teddiniri hen nonne kadi ceerno Cheikh Baro ha toon to Mbour e dendagal bandiraɓe kala ko wona ɗum ko noon wonande président dayira o noon woni ceerno Salif Balde ɓurɗo andirede ceerno Salif Couleur aɓe teddiniri hen dendagal almunaɓe kala to banggue almudago ngo kanko tambiɗoma aɓe ewni hen noon nde yimɓeɓe kala garata e keewal e peewal wotomo hetti hen caggal mande Massa Keita joom sirru joom gandal cuuɗigal e nder leyɗele ha tenti noon ɓen yiilotoɓe kanŋe jama bauxite kala ko fate ɗin fannuji kala mande Massa Keita gorko pullo hen banggue maniganke hen banggue jooɗiɗo toon to Ségou ene tawe nder leydi Mali gandaɗo e nder windere nde kala ko wayno Mali Côte d'Ivoire Afrique du Sud Mozambique Zambie kono ne kadi ha fenma Angola e nokkuji goɗɗi kala an jiilotoɗo kanŋe jiilotoɗo jama ha tenti noon e ngaluji cuuɗotoɗi e nder leyɗele kala sa jokkodire wonande mande Massa Keita ma heɓen kollaɓe o ñalawma hande ko nangue makko Allah ne rokkimo andude ɗeɗo hen gande kala ɗum noon so tawi o hollima ma yiitu ha kebbina kono kadi kawisaji ɓurdi hen kala o yemnotakoma hay mbuɗo so wona jiita ɗin kanŋeji walla ɗin jamaji ɗi gonɗa yiilade
manne Massa Keita gorko pullo mani ganke hen bange tawetede toon to Ségou ne tawi nder leydi Mali sa yiɗi jokkodirde e makko mbatta ko tonggode makko leydi Mali 00 223 76 68 45 99 walla so tawi jiɗɗa ko tonggode nde ɓuura lappide caggal nde mbaɗɗa 00 223 mbaɗa capanɗe jeeɗiɗi e jeegom capanɗe jeegom e jeetati capanɗe nayyi e joyyi capanɗe jeenayyi e jeenayyi ɓiɓɓe fulɓe bandiraɓe kala yiilotoɓe kanŋe e jaama eɗo gonɗon kala ngaaluji cuuɗotoɗe nder leydi jokkodire e mande Massa Keita ma on jiitu hen koye mon ko ɓuuri yawde. aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko gando binni laaɓaɗo leɗɗe jaadinoɗa wala dana wala ɓalwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji Allah luɓirimo gandal e hattani dendagal rafi mbawɗa wondude kala so tawi oɗon maldana balɗe tati taw ka wiya alhamdulillahi rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrani ɓen ɓe koyɗe musoje ɓalli musoji koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo enen safar rafiji kewɗi ɗe jiida cirol ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓe worɓe wonduɓe prostate ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe leece kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi e on fannu hen leɗɗe ko leɗɗe jarateɗe keddiɗe e leɗɗe urete so tawi a waɗi wirnumani joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji omo andini dendagal kilineɓe makko e oɗo saaha joni omo tawe to leydi France kala jiɗɗo jokkodirde e makko numéro makko téléphone kadi ko numéro WhatsApp mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji en andini dendagal kilineɓe makko wonde base makko de tawe to Dakar en tawe ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo gam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maaɓe Mauritanie e Sénégal omo andine bandiraɓe wonde base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗo sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe ceerno Amadou Dia mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko to Nouakchott tawateɗo légal 6e hakkude robine 4 e robine 5 ene golla hano hannirta ni en tawi ɗon mbiyi ko kala jiɗɗo jokkodirde e makko noon mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune ko ganduɗo golle mum tigui tigui nunduɗo sanne sanne mbadden dando faade makko kawis Allah cuuɗiɗo ekkiɗo hen no lekki mbiyaki gorelte noon ko kawisaji mawɗi goni e muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwro ko tokkori dinnoro a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako moƴƴo ala rewam ala effet a wulnat tan an joguiɗo caɗele AVC jogui caɗele cardiaque tension ɓandu jaaɗol toƴiɗo mo yahata jama ni juma ni jokkoyde e ndam mo nangata taare janowo yogay rafiji kewɗi kala gorelte ko kawis mawɗo tan woni e muɗuma an joguiɗo ƴiye musoje ɗaɗi ɗi dongnata ƴiƴam kala mum de sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah gorelte hewɓe hutortoɓe ɗum kolliti jiiti men koye mumen on mo nangata taare yogay rafiji goɗɗi kala sa yeehi to Google a waɗi www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala muɗuma
so tawi ko tongoɗe gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde mabɓe so tawi gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Belgique jokkodirta koye Monta Samba Ba mbatta ko plus 32 466 17 00 52 so tawi noon gonɗa koto Sénégal Mbour jokkodirta koye Seydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Salif Diallo mbatta ko 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thiobana mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men eɗen daña hen jama kettode kaburuji mon e demgal Pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe amde jeegom siilo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital men ɗemngala Pulaar ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abou Ba ɗiɗo dumunnaji kala ko haala kewka kay woni nder leydi ndi Sénégal ken tolno e balɗe ɗiɗi ha yetti balɗe tati ɗum ko caggal nde hoorejo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye toɗɗi Hawa Bassirou walla mbiyen Hawa Bocar Ly Tall ɗum noon o toɗɗimo koto gollorgal Sénéra guila nden noon waɗi haala mawka no feewi taw koye ɓen yaadiɓe Pastef moni kala yaltini konngol mum holliti oɗo hen wonduno koye gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal hono Macky Sall teni meeɗa yidde Pastef waɗi hen noon haalullaji e ñiŋoje faade mawɗo leydi ndi no feewi woni hen kay ko Guy Marius Sagna hollitino nde on ɗaccitta golle mum ɓuri yawde yaccade woni Hawa Bocar Ly Tall ko wona ɗum ko noon caggal kan haala hewka no feewi hanki o noon Ousmane Sonko yalti e nder laylayti rendo hono woyi wannode kala saaha nde o wonno lundiyanke ni o holliti noon wonande yaadiɓe Pastef ene poti famde oɗo saaha hoorejo leydi laami ko leydi ndi kala joom gandal ganduɗa ene wawi kay yenade leydi ndi faade ɓamtare gueɗe fawtuɗe ɗin fannuji kala jomum ne foti toɗɗede wawa ligganade leydi ndi Sénégal wona tan wonande Pastef tan foti toɗɗede ko fate yogay postoji holliti ɗum noon wonande Ousmane Sonko mo ganduɗa kam woni président taw ko Pastef woni kadi hoore jaggoɗo leydi ndi Sénégal jeyi sababu noon kanko Ousmane Sonko o arti e yaññade e ɗiɗon konngudi o holliti woni yidde mawɗo leydi Sénégal ko wallude ɗum kono wona ñingde ɗum siftinde mon e kala saaha kanko maw leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Faye kala nde o toɗɗi goto mo jeeya kay Pastef he wonde kay ko ñiŋoje mawɗe no feewi jeyi sababu noon hanki o kanko Ousmane Sonko o arti e gijade kadi e hajade ɗiɗon ñiŋali e ɗiɗon konngudi kewɗi taw ko ɓen yaadiɓe Pastef ko jaltini faade mawɗo leydi ndi Sénégal o holliti mawɗo leydi Sénégal kala mo toɗɗi ko kamɓe toɗɗori doma keddoɗen koye mawɗo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Faye hanki o yilloyima toon to Bambeya ɗum noon ko jillo duwawo ɗum ko caggal jaltugol aduna wonande jagorɗo microfinance Aliou Dione jaltugol aduna joom suudu muɗum jeeyi sababu noon hanki yaademo toon wonande gouverneur kame préfet mbawi jaɓɓademo toon teskama oɗo saaha gonaɗo e nder leydi ndi Sénégal ko ɓeytugol coggoji ko fate maaro sukara nebama
e gueɗe goɗɗe kala hen ɗo memɗa a ficcat jungo tawata koko ɓeydi no feewi wonande ɗon ɓenen joomen bitikaji yeɓe kolliti ɓeydugol ngol wona e mabɓe woni koye ɓen adduyeɓe marchandise uji caggal leyɗele ko ɓen jeeyataɓe ko seeri jeeyi sababu noon kamɓene soɓe jeeyi hunde ɗeɓa serde no feewi gam teskede oɗo saaha gonaɗo leydi ndi Sénégal koko ɓeydi yarude yeeso hay so tawi woni cimtol jaltugol ko fate ɓeto golle leyɗele ɓurɗe wasde e windere nde e ɓurde dañde kala Sénégal yaltinama e nder ɗen leyɗele gam yurnite ɗo e duuɓi 5 paaɗi beele ma Sénégal jokku jangal jaɓɓala oɗo saaha noon fo ɗo dirta walande kay oɗon kabaru caggal jaltugol Sénégal e leyɗele ɓurɗe wasde e nder aduna ɗe kala beele ko gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal yaadiɓe APR ene poto ɗum kay koye ballal mawɗo leydi Sénégal hono gonnoɗo Macky Sall woni ene mbiya ala kay wonande ko oɗo saaha laamiɓe leydi ndi jeeyi oɗon sababu ko way wonde kala waɗi hen ko pooɗe ndure ko way wonde kala nden kay ɓoccitande yaltude leyɗele ɓurɗe wasde ɗe jogori kay fandare teskede beele Sénégal ma duumo e jeeyede e oɗon fannu ɗo e duuɓi 5 paaɗi walla ala tribunal mo Saint-Louis hande o udditi ñawore ɓen ɓattinoɓe taw kadi ko renanoɓe wonande Barthélémy Dias yaadinoɓe sama sakkaddo hande noon ñawore hen tatoye mabɓe duuɓi 3 e kaso hen ɗiɗi kay joomen jeeta nangue won hen taƴana ko duuɓi 2 hen lebbi 6 taw jeeta e nangue ne waɗi amande ɗeɓe pawa kono ɗum konon koye fitinaji bannoɗe sumgoji 17 lewru novembre taw koye sumgoji sarɗi yankoji ɗi leydi ndi Sénégal Touba ko toon paaɗena Touba Guédé ko tan musɗo waɗi toon oɗo hen debbo mo duuɓi 30 ko miñum joom galle makko yooɓi fittandu makko kanko noon wiyeteno ko Yama Ndiaye ɓuranirede Yama kanko Yama noon ko duuɓi 50 mo ɗacci sukaɓe 4 caggal makko so tawi noon ko miñum gorko makko jooɓiɗo fittandu makko on noon ko Emma Ndiaye wiyeteɓe poɗodiranno ko gueɗe galle waɗi dukko noon on ƴetti laaɓi fimo laaɓi ki on noon ne tawi juuɗe brigade mo Belela gam loskoji mbawa jokkude hen on suku gorko noon koye duuɓi 25 woni ko yarata to Goudiri toon kadi ko cukalel Gorela ngel duuɓi 3 tawa ene maayi e Fossa ɗum noon e tawa ene maayi e Fossa ngel cukalel ngel duuɓi 3 sara noon ancien école mo ɓeera Kousana kene wona 37 kilométre hakkude Goudiri sanga 21 hanki woni ko ɓandu maggela yiita ɗon Thiaroye sur Mer gendarmerie nationale leydi ndi ɗum ko ñande 3 nduɗo hen lewru janvier ɓe mbawi jaggude toon goto baɗowo trafic ko fate huuɗo bonko ko 100 kilo woni ko tetta e makko holliti ɗum ko colonel lieutenant colonel Ibrahima Ndoye holliti ɗum ɓe mbawi jaggude noon on tumanoɗo e oɗon fannu sen ƴeewi to leydi ndi Sénégal jeeheten taw ka toon to Bappa Juma mo ganduɗa Bappa taw kadi hanki o ko ziyara mawɗo woni baɗaɗo toon ziyara khalifa général mo Madina Gounass ceerno Alhaji Ahmadou Tidiane Ba ñalawma hanki o noon ko ñalawma ziyara mantiniɗo julɓe giwi yogay banggueji kala windere nde mbawi tawtude toon konngoli noon ko fati e jokkere en ɗama e nehdi kame jangde kala woni ko wasiya toon bandiraɓe julɓe kala taw koye sawto wola khalifa o ceerno Ahmadou Tidiane Ba ɗum waɗi ko ñalawma hanki o to Bop Dakar sen giwi to leydi ndi Sénégal paaɗena koto leydi Mauritanie jaagoɗo affaire étrangére mo britannique yaltini ɓattake faade iwoɓe leydi mum taw ko toon to Angleterre ene mbawa yaade toon to leydi Mauritanie soit ko banggue tourisme walla ko liggotoɓe ambassadeur mum walla ko liggotoɓe yogay nokkuji kala nde ndentoto ko wayno Zouayrat Frédéric ha tentino 25 kilométre hakkude leydi Mauritanie kame keerol hakkude leydi Mali gam teskede kala saha fitinaji ene kewa to banggue keerol hakkude leydi Mali kame leydi Mauritanie ɗum omo jertina ɗanniyankoɓe leydi makko e nder oɗon banggue on fannu noon jeeyi sababu bo wallaɗe diwoje ngal adrara ene tawi nder état mo adrara mbawi jaɓɓade
taw kadi ko laana ndiwooma ne jolni temedere joyo tourisme en ɓen yiɗɓe ceene aroɓe yiide ɗe tule ceene taw kadi ganduɗa ko wangotoɓe toon to leydi Mauritanie e gardogol Mouhameda Mahmoudou Wuld sahabiɓe mbawi noon hollirde garangal ɓen ene jeeya sababu kadi wallidde yimɓe ha mbawa dañde golle e nder diwan touristique mo leydi Mauritanie. Mouhamed Wuld Abdel Aziz kam wonno hoorejo leydi Mauritanie hande o ɓen heedanɓe mo kolliti omo jogui rafi taw koye caɗele koppi ha tente hofuru jamma so ari woɗɗanotako tene kadi ne tampinimo no fewi ɓen noon fandare mumen ko beele wo yaltine kaso o wawa nawede caggal leydi ngam safroyade ko waɗa ɗum kono autorité ji leydi Mauritanie neldimo équipe médical beele o wawa safrade o holliti on noon men mematamo tene kadi o memata safara ɓeɗon ko waɗa ɗum ko noon gardiɗo cetal haqqe innamade nder leydi Mauritanie woni Ahmed Salem Wuld Bou Habbayni holliti kala dumbaɗo ne jogui fodde salade ko fati banggue wonde docteur walla leɗɗe ɗe adana ha dañen ko hoolide tawno neɗɗo so dumbama fotani wawnede walla ni hollede cafro wiye tan koɗo hen safranma kanko noon fandare makko kanko yaddi makko kala ko nde o ɗaccete o safroyo caggal leydi Mauritanie ha o wawa dañde jaam e kissala keddotoɗen koye leydi Mauritanie autorité ji leydi Mauritanie lawɗini ɗum ko ñalawma hanki o fuɗɗi joyya nduɗo hen lewru janvier visa électronique ɗum noon ko kala mo ene naata leydi Mauritanie jahata koye site internet agence nationale de état civil mo leydi Mauritanie mbawa ƴettude document mo waɗa remplir ngam ƴettude visa nadde leydi Mauritanie ɗum noon ko ɓeydade newnande ɓen nataɓe leydi Mauritanie ha ɓuura wawde nattude leydi ndi taw koye mbadi jaame kisal e andede jomum ɗo heedi e nder leydi ndi kala rewɓe yaadiɓe landata wassula mbaɗi conférence mawɗo no fewi on conférence ɓe erima autorité ji leydi Mauritanie nde ɓeydata darde fade nden kay kisal rewɓe kono kadi rewɓe ɓe ne ballitte ko fati gueɗe faggudu e golle ha tenti noon ɗe rewɓe wonɓe e dowri ndi beele mbawa dañde golle nde tawno jomum so dañi golle ne golla tan ene gasa kala ko jomum ɗamintono e goɗɗo ma nattu so natti ɗaminade noon ne gasa wona e jaame kisala holliti ɗum noon ko Azura Bintu Beyda on holliti wonande laamu ngu ni o ɓeydata darde mum fade rewɓe gendi leydi ndi to kanko sa ene tawi to nder leydi to hedde keerol hakkude leydi Mali toonne kadi ko cukalel ngel duuɓi jeetati ngel Masakura ɗum ko hanki o taw kadi koye nder galle mabɓe taw koye galle ma Masakura ɗon e ɗon ngel wasi fittanu maggel holli ɗum ko journal ta qaddudi ko nden jayde woni ko holliti ɗum juge mo tribunal Nouakchott waɗi mandade arrêt taw kadi ganduɗa koye gorko nottotoɗo inde mum Abdallah Al Khalila jibinaɗo hitande 1950 tumaɗo ko fate trafic drogue e wadde compte bancaruji kono ne kadi e wadde pottite hakkude rewɓe e worɓe e wadde document ji ɗi ndewani lawol kala jillodirde gueɗe fenade kamine wonde triyagal manggal no fewi toon to legal Tavrak Zeynoɗo sa noon omo yiile jiilawa mawɗo no fewi ɗum ɗo hen uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder gendi leydi Mauritanie paaɗen koto leydi Mali sembeji armée leydi Mali woni koni koɓe famaɓe kolliti wi état major général armée leydi Mali ɓe kolliti ɓe nangi ngandi mawdi no fewi taw kadi ganduɗa ko neɗɗo baɗɗo janguji kewɗi no fewi teɓɓiɗɗo koni koɓe hewɓe no fewi biyeteɗo Ahmeda Wuld Artiga taw kadi ganduɗa mo inde mum woni Abou Hashia taw kadi ganduɗa ko on woni moɓe nangi taw kadi ɓe nanguimo koye nokku biyeteɗo Amsarag kene wona 120 kilométre hakkude Brema ne tawi nder région mo Gao kono kadi wonnanga ko goto tan omo nanguida e hewɓe no fewi kaɓirɗe kewɗe noon tettama hen armée leydi ndi noon holliti wonande kay nangugol oɗo hen gorkajo ene jiiya e polgu hande o armée leydi Mali ngam teskede wonande omo jeeyno e mawɓe kay jeeyaɓe ansa ene jeeyno état islamique taw kadi grand sahrawi ɓe ngam mo ganduɗa waɗi janguji kewɗi no fewi Nabi Ibrahima Togola
mo ganduɗa ko suka malinajo biftaɗo guila nogas e jeetati lewru décembre haɗo henna koreji mum gandata oɗo keedi hande ɓe kestitina e rango faade autorité ji leydi Mali e ɓen walloɓe ɓe yiilade kala nde oɗo henna ɓi yiɓe yiiletene hiisi yiite ene selline hiisi ɗum noon ɓe kolliti nde nden kay kisala ɓeydete no feewi oɗo saaha noon tekkere ene luuɓa no feewi hakkunde Bamako kame Algérie ɗum noon ko teskede caggal nde Bamako tuumi Algérie kay wallide woyagay pelle jogitiɗe taweteɗe leydi Mali ko wona ɗum ko noon jaagoɗɗo affaire étrangére mo leydi Mali woni Ahmed Attafa yeddi ɗum ha mimi leydi yaltini yoga e konguɗi kewɗi ɗum ko caggal jaagoɗɗo mo leydi Mali jofade peɗeli Algérie oɗo saaha yahani ko woni haaju mum ene herƴina gurdam leydi Mali e kala saaha sembeji leydi Mali kame wallidiɓe muɗum woni wonande wallidi mama groupe wakñera kamɓe noon ɓe jofama peɗeli wonande kay ñande ɗiɗi ha e nayyi nduɗo hen lewru ɓe jooɓima ken tolno e sappo e tati fittandu ɗum noon ko toon to Djoura ne tawi nder région mo Mopti e nokku biyeteɗo Gargando ne tawi nder région mo Tombouctou waɗɗani leydi Mali taw kadi ko ɓen dogannoɓe yaltude leydi Mali ene paya leydi Mauritanie ne moltoyo toon ko ɓen kay pittali men guitta ɓen noon ittuɓe pittali ɓe gari koye 4x4 goto ko ɓen gulle mabɓe kure e condi kala yaltinde noon ko Aljawada woni rebel mo Kidala taw koye sara nokku mo mbiyata Hambeya waɗɗani ɓen dogoɓe ne moltoyo toon to camp réfugié ji taweteɗo toon to leydi Mauritanie Guinée Conakry wonande sembeji taw ko mbiyata FVG taw kadi ganduɗa ko force de vivre de Guinée e tenti noon yo gayi landaji dawrugol ko IFDC ANAD taw kadi ganduɗa ko selludere diala yaadi mum kala erima guila hanki o wonande ɓen fiɓɓe kay seppude hande o gam hollide laamu faddewo ngo général Mamadi Doumbouya 31 lewru décembre gasi ha laaɓi ala ko heddi hande o nde accitta lefol laamu ɗum jeeyi sababu noon seppoji ɗi ɓe noddi ɗi hande hewɓe jippima e Conakry mango gam seppude kono noon nden kay kisala ɓeydama no feewi yoga e booli Conakry ko wona ɗum koye subaka en keeɓi wonande télégramme suko gorko mo duuɓi nogas no tottoɗo Mamadou Saliou Sidibé taw ko mécanicien kadi ko taxi moto waɗata wasi fittanu mum toon to Sanfonia to clinique goto ɗum noon ko kural o fella hen ko wona ɗum ko noon hanki jamma seppoji puɗɗitima toon saga pecci jamma ko piyanɗe ɓutte nana toon to Hamdallahi ha fema to windera kame bamɓe to kosa ɗiɗo nokkuji kala ko garnatuji kame piyanɗe mawɗe ɗum noon firti ko seppoji ɗi puɗɗima gila jamma hanki o ko wona ɗum kono oɗon subaka hande nden kay kisal ɓeydama no feewi kono seppoji ɗi teskama yoga e bitikaji e jeereji gudditani ma en garto e oɗon kabaru to leydi Côte d'Ivoire batu jaagoɗo commerce keñoraɗo hande o ɗum noon Côte d'Ivoire en ƴetti peeje mawɗe no feewi gam habtade oɗo hen navera nitra mo ganduɗa taw ko simirida taw ganduɗa ko simirida oɗo hen bateau mawɗo no feewi taw ko carsuɗo chimique ma wonoya ken tolno ujunnaje nogas tonnes taw kadi ganduɗa ko ɗum woni e mum siftinde moon oɗo hen bateau ko sarsi ko ɗum ɗo hen wonno ko duppuno taw ko port mo Beyrouth toon to Liban ha waɗi mayɓeli kewɗi no feewi jeeyi sababu noon gouvernement leydi Côte d'Ivoire ƴetti pellital manggal no feewi jogade nden ka e kisala beele oɗo hen navera giwɗo leyɗele janane wawa kay wasde bonnude ɗon haydara to Burkina Faso campagne mahagol ko fati banggue saloji taw ganduɗa ko théâtre mawɗi no feewi woni ko gouvernement leydi ummani 40 salle de théâtre woni oɗo saaha ko fawa tuufeji mum chef de cabinet président o ujunere place université Thomas Sankara mo Ouagadougou woni ko fawa tuufere mum ɗum ko ñalawma hecci hanki o to Nigéria iswaba koccatal état islamique ɓe mbaɗi jangu mabɓe taw kadi mbaɗi ɗum koye camp mintoɓe base koninkoɓe mabɓe taweteɓe koninkoɓe leydi ndi taweteɓe nder état mo Borno noko mbiyata Damboa ɓe jooɓima hen pittali jeegomo taw ko koninkoɓe hewɓe gañumi holliti ɗuma ko AFP jayde
leydi France to leydi Cameroon yo gay cuuɗi Issa Yankoɓe oɗo saha kay jaltini konnguri men ngam rentinde hoore jole ndi woni Paul Biya nde rento wiide ne ƴamta laawol mum gongol ko fate arditade leydi ndi taw kadi koye 2025 sumgoji tijjaji ɗi kanko Paul Biya mo duuɓi 42 ko waɗe lefol laamo duuɓi 42 woni duuɓi makko kamɓe noon cuuɗi Issa Yankoɓe hewɓe kay e rimande o yaltata e ɗum haalaba Mozambique lundiyanke mawɗo no feewi gonɗo caggal leydi muɗum ɗo wowo seppoji mo ganduɗa hande jaɓani polgo Daniel Chaba jogoɗɗo jottade jappere ñande 15 nduɗo hen leru o holliti alhamisa garowo kanko on lundiyanke ko gartowo e leydi makko ngam hande salade mo sumgoji octobre jawtuɗiɗo hen ala kala polgo ngu o foola hen so rewi lawol ko kanko fooli hen siftinde mon guila nden Mozambique woni koye kaya mbeya musɗo ko fati banggue seppoji kame mayɗeli e kala saaha kumpital men uddi paaɗen koye joolam jaberi toon to Syrie ko combat bonɗo waɗi toon on combat noon e nder balɗe ɗiɗi tan ken tolno yimɓe temedere mbasi pittali mumen ɗum ko hakkude ɓen wallidiɓe armée leydi Turquie kamɓe ɓeena yaadiɓe taw kadi ganduɗa ko kurde en ko ɓen nanggodiri e nder leydi Syrie hollitiri noon ko catal o SDH daniɓe haqqe innamaɗe ɓe kolliti ko maayi ko yettima temedere ko gaañi ko ene heewi no feewi to Gaza kaldigal ene jokki toon to Doha laamorgo leydi Qatar beele accidde otage en ko wala ɗum ko noon Israël ene jokki jorde kure e bomboji mum faade Gaza ɗon ɗo Gaza Hamas ne joguino finde kay oɗo saha accidde 34 otage ɓe nangunoɓe nde fiyande bonde waɗande hankinde ken tolno 97 Palestine najo mbarama hen 11 ko bebbeyon tokoson holliti metti mawɗe no feewi noon ardiɓe Hamas kolliti ngal kaldigal ya taw angal jogori jofde to leydi France Nicolas Sarkozy gorko mo duuɓi 69 kame jagorɗe makko tati e laamu makko nde o laamino nde ko ɓen kay hande daari yeeso tribunal sanga 13h ko fate campagne présidentielle 2007 tumuno hen finance ngalu mo hemno kala iwi koye juuɗe Mahamada Khadafi ɗum jeeyi sababu noon duuɓi kay loskojine hen gonno ken tolno e duuɓi joyya ko wala ɗum ko noon ko hande kay wo daari e yeeso tribunal ngam laɓɓitinde ɗen gueɗe ha laaɓa musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon gila moon sehil moon Sar Abdoullahi Sar kettimalaki jaam yo jaam Allah o hiranena